B, C, D. Ni wonno waldere sukaɓe jokolɓe daranide fina tawa Burkina Faso ɗo nde fuɗɗi golle muɗum mo waɗata hitande fuu ɗum wonno janginde sukaɓe ɓe duuɓi jeɗɗi fa yaade 15 e ɗemgal fulfulde wo dow balɗe 14 du wonno ko ɓe ekkitata ɓe sukaɓe windude jangude e haalde ɗemgal fulfulde ngal gollal puɗɗungal go'o lewru meɗen jeena ɓuldu ndu anniyakina janginde sukaɓe ɗemgal fulfulde woɗi du hollitaɓe fina tawaji Burkina woɗe ɓingu leydi waako muɗum kamɓe daraniɓe gollal ngal ɓe kolliti nafa golleji maɓɓe ɗi woɗi ɓe ndewa ɗon du ɓe nodda sara en binda sukaɓe muɓɓen fa keɓa kamɓen du nawtoro ɗum jangina sukaɓe illa duuɓi jeɗɗi fa duuɓi 15 min kollitanɓe yo haalare maɓɓe kamɓe ɗiɓe pini ɓe tawi no handi tawa ɓe jangiɗe ay ndelle minen yomi janginoɓe e fulfulde minen ballaɓe no fulfulde wonno windirde noon no jangirde fa joni noon handi fulfulde haalire nafa min ji'i jaati min ji'i sabu min ji'i sukaɓe min jangini duuɓi tiiɗi eɓe tawama hannden e wawɓe jangude fulfulde alkuli fulfulde ɓe andi ɓoy sanne gaɗa majjum du ɓe kakkillani hoore maɓɓe e ko nandi e fulfulde fuu e jande nde e guleɗi minen jogiiɗi illa e go'o lewru jeena ɓurdu tubaku hitande ujunaji ɗiɗi e 25 fa hewta 14 lewru ay ndelle sini min kewti hantorde jande nde fuu minen etan sukaɓe min etan min daara yalla ɓe woni e tinitiɓe e jande nde ɓe woni fa jooɗin kamɓoydu woduɓe ko paami goɗɗum e illa ko min jangini ɗum ndo ko suudu bawa du ummo wallitamin e golleji amin ɗi lelle mo fuu wono wawi wallitirde feesi yo waddan sukaɓe muɗum si fa joni hollan sara woɓɓe du jogiiɓe sukaɓe gadda sukaɓe mumen janga lelle jogiiɗo sukam fuu na wawi waddude sukam illa ɗo jom fa e 4 lewru jeena ɓurdu tubaku 4 lewru septembre ndu Hamsatou Sonde wo debbo mawɗo goto ɗowtuɗo taniraɓe muɗum momin tawi toon ay ko saabi de adum ahdi gaddumiɓe de taɓe bonno ɓe naata laawi ɗe en anda tiiri heɓɓe janga ɓe ɗotano maɓɓe hayna ɓeyda fahaminde ɓe kamɓe de Burkina Faso ɓe jeeya e jande ko nafirta ɗin koreji de heɓa fahama fulfulde fahama laawol fulfulde no yaharata ko jogimi ham yettina ɓe ɓe ngara ɓe kokka sukaɓe maɓɓe e jangugo fulfulde no fahamina sukaɓe laawon Allah no fahamina sukaɓe hettindade ko nguli sara muɓɓe tan nda laawi goɗɗi ɗi en anda tiiɗi kanko Mariam Cissé suka mo duuɓi 12 ko garuɗo fof ekkito jande nde ɗum warano kam ekkito fulfulde wonno fulfulde windirte eno jangirte woɗɗimi faama fina tawa pulaku jangan fawol nden lengal gollal ino laati hunde ko tilsani waldede sukaɓe jokolɓe daraniɓe fina tawa le Burkina Faso ɗo woɗi du hikka ni wonno duuɓi 5 jon ko gollal ngal waɗete le golleji maɓɓe ɗo